eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en gari e windande men wiyeteden nga ko ɗo noon ko jangguete e pular ko haaɗi alhamdulillahi bil alamina ko jangguete ko e pular ko ɗo haaɗi nogas e jeeɗiɗi on kollonoma masɗe koɗe 5 yente nogas jeeɗiɗi alkule maseteɗe ɗe hawra foof so rendi 32 alkulal on jangguinama hay laaɓi ceer hankkadi kala ko winda on janggani ko alluji mon ɓennuɗe mon ɗiggani waɗa janggen ngawo wonen timmini jangde men pular nde natanen hankkadi noon alkule goɗɗe ɗe mbinomi on ɗe ɓeydade hen gam walludema an jiɗɗo janggude julduɗi o ɗen kadi mbawaɗe mbattaɗe gandal ma bisimilla janggen hande eɗen janga nga no masirte ko ni masirte nga gasi hayɗo ko ang gasi hayɗo ko ngi gasi hayɗo ko ing dow ko ngi les ko ing ɗo ko nge ɗo ko eng gasi ɗo ko ngo ɗo ko ongo ɗo ko ngu ɗo ko ungu gasi ngaren noon momten ɗum ha laaɓa mbawen janggude mbaɗen ni momten ha laaɓa ceer mbawen janggude ay nani ɗo ko ngano masirte wadde mbiyata ko nga ɗo timmi ngaraɗo mbiya ngi ngaraɗo mbiya nge ngaraɗo mbiya ngo ngaraɗo mbiya ngu ngaren ɗo mbiyen ang ngaren ɗo mbiyen ing ngaren ɗo eng ngaren ɗo ongo ngaren ɗo ungu gasi ɗo ko atal lumbiɗo wadde ko nga ɗo ko ang ɗo ko itan lumbiɗo mbiyen ngi ɗo mbiyen ing ay ɗo ko etan lumbiɗo mbiyen nge ɗo eng ɗo ko otan lumbiɗo mbiyen ngo ay ɗo ko ongo ɗo ko utan lombaɗo mbiya ngu ɗo ko ungu
gasi. Ko jangete e Pulaar en timmini ɗum hande wadde windande ekko hijjo Pulaar wattore 27 ko ɗo haaɗi. ɗum ɗo woni numéro mon mo jamirɗon yo mbaɗ hen balle moɗon. On jinganama gila goo ha yettima less, on dursi, on mbawi, on ballama, ngare joɓe ballal, ngare joɓe ballal, jingue duuse, jangde men nde yaara yeeso. hanka ɗo ɗigguel kadi noon jangde nde o jande weeɓano on ko janggoyte ko hankadi en dañi damal ɗo dewɗen ha janggen. hankadi ko jangde heddi, on kollama alkule ɗe gotel gotel, o masanama ɗe gasi, heddi kadi ko bindi ɗi no windirte aɗa janga. kala ko winda a janggani ko tama wonata hankadi. ɗo kadi weeɓante ko Pulaar ɗemgal ma ngal kaalata jamma e ñalawma. ko winda hen firetake, kala ko winda firetake. aɗa andi ko windete ko so julduɗi ko jangete hen ko winde, jange, nana, ndewa hen, mbañiruɗa, janga. ko fate duwuji ko noon. kala ko fate jangde kadi diine meɗen ko jangina foof ma weɓa noon. ƴette kuɗi mon e carnet ji mon, mbañitoɗon, jangon ɗigga, jangon ɗigga. alhamdulillahi rabbil alamina. en puɗɗorno bisimillahi rrahmani rrahim, en timmini ɗum alhamdulillahi rabbil alamina. en jetti Allah baɗɗo en ni mbaɗanɗo en ni o. ambi goto foof ena yarlo ena yaafo gila fuɗɗi ha yarata ɗo. ñalawmaji ngara, jammaji ngara, tel min ganda on ɗani, min on ɗanaki, en koddani, en gondani ko tel wadde on haqqi ay mbi oɗon jarlo ɗum, oɗon jaafo ɗum. minen gaga amen ga min jarlima, min jaafima, waɗen yarraɓe yaafaɓe. hankkadi noon jangde nde ma aroy. haade men janggode noon alkule ɗe mbimi on ɗe, ɗen kadi ma cogge ɗe gadde ɗe kewani. ko cha tan, kañum e ra, e kañum e ha, kañum e za, koɗe nayyi. e goɗɗo wi aa gasi ɗeɗon so mbayɗe tan kala ko winda on janggani tan ko ɗeɗo woni ɗiggani. so windama e duwaw on janggat, so windama e qur'ana simore ne juulata ma janggo. kala ko jangate e diine men ene newono hen kadi inchallahu taala. yo Allah wallu en nande e famde e jingude e wallude. hokken famde e nande, jingude e wallude. ko musidɗo moɗon guiɗo mum saabu Allah Yaya Ly Kaw Sénégal. alhamdulillah bi alamina. on noon yiɓe janggude ɓe bisimilla moon jangde hankadi nde fuɗɗo. jangde nde fuɗɗo hankkadi ɗum ɗo wona noon ko limto e hijjo ha daariɗa sone winde aɗa jangga. wassalam.